بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. تري رابي جولبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تري رابي جولبي هندب وإنغاريها جون ميدن إدبري der jole de puttuden sharhugo deftere wi'etende al manhaj li murid al umrati wal hajj li samahati al sheikh muhammad ibn salih al uthaymeen rahimahullah ta'ala deftere wolwanande kitaji hijjube umra hande bo to allah shendo subhanahu wa ta'ala umui darsere meden de tammi maha godo tobbe tati to bere arande kam sheikh o yewtani ko wi'ete al mawaqit nokkuje de bi adama to o yali dum ha maje o hochata ihram ma ko hijju wala umra nokkuje man de o tammi wanginan go endum de wi'ete nokkuje man be dalilaji gardi ha do nokkuje majum to bere didabre bo o tammi yewtan go en ko wi'ete anwa'ul ansak none hijju dum do sendo gebe tati o tammi yewtan go en kala yebre fu der gebe tati man do dum wiete kayre e no bi adama o warata hijju be yebre majum tobbere ragarere ha der tobbe tati man de gewtan ten to allah sendo muyi o wi al muhrimu alladhi yalzamuhu al hadi bi adama karmini do mo dabba wa hadiya wa wajiboto do mudum en donna nabi adama to wari hijju hadiya wajiboto dow mako dum moyjo wiete kanko kala moy fu hadiya wajiboto dow mudum na wala wodi goddo ayini do mo hadiya wajiboto dow mudum to bede do tati sheikh o tammi yautan go en dow maji insha Allah ama derira be julbe yeso ko pudden tobbe majum wodi tobbe kimmidini de sheikh o waddaide ha deftere mako do ko ngam o sappake de ha darsere salinonde amma o feshinai dow majum tobbe didi gidmi mi yewtana en dow mudum hidde ko nasten ha tobbe de do de sheikh wolwanta en ha deftere mum de tobbe raron de kam bi adama foti o wada jamol dum wiete kita hijjudum ka o ronnana dum sunnana dum gida dum na walla dum wajibi hijjudum derirabe julbe dum wajibi e dum ruknuwol bo nder ruknuji silama jowi dalilaji gardi ha deftere allah ceniɗo be sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam be pottal mo dibɓe ɗi patɗiɗo kolla wajibago hijju wajibago man bo dow ɓi adama bawo wara waɗa hijju majum na kala dow moy fu dow goɗɗo bawo ha deftere allah cenɗo subhanahu wa ta'ala o wi ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ونني الله شنير دو بيب آدمين الله فرلدين دو بيب آدمين بكي جسود ماكو أما أن باول يتاقو هامارو باول من موضي بيبي أولاتو أواوان غلوتو دو جودي غدان دي مواهي جمان دو أوودي كيدوم دو ماجوم إنون بندو ماكو بواوان أجمو وواوان أورا ودا هجو ماجوم ɗiɗo man to ɗi kawti ha ɓi adama hijju wajibo to dow mako nder wawgo man kadi bo modi ɓeɗo ɓesda e mbiya amnu tariq lawol man ngol lattongol kolagol o waran o hijja man o husa jam ko ɗume wala ko fe'antomo ɗiɗo man to ɗi kawti ha ɓi adama hijju wajibo to dow mako o wawan njoɓari gaddandimo hijju man ɗo o wodi keyɗum dow majum ba zaman hande bo ɓe adama en joɓan wodi ko joɓata hidde ko gara hijju man o wawan o yoɓa ɗum wala ko ɗum battiɗinta ha mako ko ɗum e ɓandu mako bo yamru lawol bo ɗo holɗi ni o wodi ko o jogoto o warda hijju man
hijju man wajibake dow maako. Allah cenidoo bako o wino ha surawol gongol nde o umri annabi ibrahim alayhi salatu wassalam nyiɓa suudu kaaba be ɓiyum ismail na o wi annabi ibrahim wa azzim fi nnasi bilhajji yatuka rijala, woyna mbiya ɓiɓɓe adama en ngara kijja ha suudu ndu, fotan ɓe ɗon jaha be kosɗe maɓɓe walla ɓe ɗon mbaɗi fuu, to ɓe mbawan man kam hijju man wajibake dow maɓɓe sei ɓe ngara ɓe kijja. Abdullahi ibn Umar Allah cendo yerdomo kanko ɓe babirawo maako fuu, o fillake hadisewol ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi buniya alislamu ala khams, dina silama kanka man kamahama dow kuuje joyi: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, seedago deweteɗo be gonga wala se Allah ceniɗo, e seedo annabijo muhammadu nelaɗo Allah, ɓoce julde itta zakka, e nder majum annabijo wi wal hajj, e hijjugo suudu Allah ceniɗo. Ha goɗɗo on bawan ɗo wara hijja ha suudu majum, hijju man wajibake dow maako marrare woore ha ngurdam maako. Abi hurayra Allah cenɗo yerdomo o wi khatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam faqala ya ayyuha nnas qad farada allahu alaykum alhajja fahujju, o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam khutbi dow maɓɓe wolwani ɓe, o wiyata ɓe he onon ɓiɓɓe adama en, Allah ceniɗo farliɗini dow moɗon hijju, nden kam ngare kijje, holli en hijju man ɗum farilla ha dow ɓi adama bawo, e modiɓɓe bo potti dow majum farliɗinego hijju man. Imam ibnu qudama rahimahullah o wiyata wa ajma'atil ummatu ala wujubil hajji ala almustati'i fil umri marratan wahida, o wi wa ajma'atil ummatu, ummatore fuu fotti, modiɓɓe fuu potti, ala wujubil hajji dow wajibago hijju, amma ala almustati'i dow bawowo, o waɗa ɗum man fil umri ha ngurdam maako ɗo marratan wahida, marrare woore. Ɗo wiyete toɓɓere arande nde bolwanten kiita hijju. Toɓɓere ɗiɗaɓre ɓural hijju, hijju ɗum ɗum woodi ɓural, ɗum dewal mangal teddungal marngal darja ha Allah cenɗo subhanahu wa ta'ala. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o ƴamama ayyul amali afdal, bako wari ha hadisu abi hurayra, ɗum kugal ngal wiyete ɓurdal ngal. Annabijo wiyata imanun billahi wa rasulih, nuɗɗingo Allah ceniɗo be nulaɗo maako. Haɗo annabijo handini tawhidi ɓurduɗum deweka fuu tawhidi. Qila summa madha, ɓawo ɗon ɓe ƴami annabijo e ɓawo tawhidi bo ɗume tokkoto? Qala annabijo wiyata aljihadu fi sabilillah, hongo ha lawol Allah ceniɗo. Qila ɓawo ɗon wiya annabijo summa madha, ɓawo ɗon bo ɗume tokkoto to a itti jihadi? Qala hajjun mabrur, annabijo wi hijju mbongu jaɓangu. Hijju ɗum derriraɓe julɓe, dina silama waɗi ɗum ɗum jihadi rewɓe. Rewɓe bo to woodi jihadi mari no accu jihadi ngaya bo, jihadi rewɓe kam ɗum hijju. Ko jaɓa ha Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha annaha qalat, woodi debbo go o wari ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wiyata ya rasulallah nara aljihada afdal alamal afala nujahid, o wiyata annabijo min ɗon giya jihadi ɗum ɗum ɗon nder dewe ɓurdanɗe mawnugo, e kadi minin rewɓe bo koni to min koni ha lawol Allah, ko waɗi min keɓata ɗum? Qala annabijo wiyata mo la lakinna afdal aljihadi hajjun mabrur, annabijo wi ɓurduɗum jihadi kam hijju lattingu mbongu jaɓangu ha Allah ceniɗo subhanahu wa ta'ala. Hijju ɗum derriraɓe julɓe, ɗum hefan zunubaji ɓi adama. Wari hadisewol abu hurayra Allah cenɗo yerdomo o wi samitu nnabiya sallallahu alayhi wa sallama yaqul man hajja lillahi falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuh, annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi komoy hijji ngam Allah o waɗay zunuba wa'itaki gedde ha hijju man, o tammi wartugo ɓawo hijju man bana nyande dadirawo maako danyamo, o walano zunubaji samɗo banni hijju man hefirantamo zunubaji maako. Ɓi adama to o waɗi hijju ɗum derriraɓe julɓe,
o waɗi hijju man ngam Allah ceniɗo wala mbar jari maako sey aljanna. Annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi bako wari a hadisu abi hurayra, Allah cenɗo yerdumo, annabijo wiyata al umratu ila al umra kaffaratun lima baynahuma wal hajju al mabruru laysa lahu jazaa'un illa al janna. Allahu akbar. Annabijo wi umra bi adama to waɗi umra, diga nyande to waɗi umra man ha umra gonga fahin yalta ɗo, Allah hefiranan mo be zunu be majum zunubaji mako a hakkunde el majum, e hijju lattingu mbongu jaɓangu margu sharɗiji mum gaɗangu ngam Allah ceniɗo bo, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, hijju man ngu wala mbar jari kangu kam sey aljanna. To derɗiraɓe julɓe, ɗo man ɗum famnanen asey ɓi adama to o woodi bawɗe Allah ceniɗo farliɗini dow maako, o wara o waɗa hijju man ɗo ha marrare ha ngurdam maako. En nani ɓural hijju man bo dandattiren ha wargo hijja majum ngam keɓen baraji ɗuɗɗo ciganaɗo en ha hadiseji ɗiɗo bolwanɗi en Allah cenɗo resani en baraji ɗuɗi masin. Ɓawo en gewtani toɓɓe ɗe ɗo, lortanoɗen dedei ko cheikh o yewtani ha ɗo ko wiyete al mawaqit. Mawaqit ɗum modi ɓeɗo cenda ɗum geɓe ɗiɗi, hijju ɗon mari mawaqit geɓe ɗiɗi. Woodi ko wiyete al mawaqitu zamaniya e woodi ko wiyete al mawaqitu al makaniya. Kuuje ɗe shari'a heeƴi zamanu ngele hijju ukkete, mana hijju ɗum kam ɗum ɗon maɓɓita ha kala lebbi fuuna, walla woodi lebbi hijjuɗi shari'a waɗi ɗo wiyete mawaqit zamaniya. Lebbi hijjuɗi shari'a waɗi kam modiɓɓe limtani en ɗi, ɗum ɗo fuɗɗa diga lewru juldandu mana siwtorandu be layhaji, ɗo wiyete lebbi hijju mawaqit azzamaniya. Amma woodi wakkatiyel keƴangel ngel Allah ceniɗo waɗi hijju man ukkete. Ko waɗi ɓe limtata diga juldandu ɗo? Bako tammi wargo, ngam ɓi adama to nufake o waɗan noon de nder noon e hijju wiyete tamattu'u, mana o waɗa umra ha nder lebbi hijju o dakta, ɓawo majum bo o rena ha to nyande kuuɗe hijju puɗɗan o harminano hijju ɗo. Man ɗum ɗo fuɗɗa diga to mawaqitu zamaniya man nasti, mana to goɗɗo o ukki umra man nder mawaqit zamaniya man kanju wiyete o mutamatti, to yiɗi o waɗan tamattu. Amma to ukki umra man yaasi nokkuje, mana zamanu ngel shari'a herɗini, oka umra man heantamo ha tamattu bako tammi wargo. Amma al mawaqitu al makaniya ɗi cheikh wolwani ha ɗo, o wi al mawaqit hiya al amkina allati ayyanaha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Ko wiyete mawaqit kam hiya al amkina to kanju wiyete nokkuje, allati ɗen ayyanaha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ɗe annabijo sallallahu alayhi wa sallama herɗini ɗum ayyini ɗum, li yuhrima minha man arada al hajj aw al umra, ngam ɓi adama nufiɗo gaɗanɗo hijju walla umra o harmino ha nokkuje man. Ɗo wiyete mawaqit al makaniya, ɗum nokkuje ɗen ɗe annabijo sallallahu alayhi wa sallama o herɗini ɗum, o wanginani ɗum ummatore, kala goɗɗo nufiɗo hijju walla umra kam pat to ha hijju maako saaho walla umra maako sey o harmino ha nokkuje man, dagata ko o saalo o harminaaki ha nokkuje majum. O yiwal mawaqitu khamsa, nokkuje man kanje man ɗe joyi annabijo yewtani ɗe. O wi al awwal nokkuje man aran man kam dhulhulayfa, woodi nokkure wiyete dhulhulayfa zaman ɓoyma ni inde maare, wa yusamma nde ɗo wiye abiyaru ali, wakkati jotta kam abiyar ali nde wiyete. Wa yusammihi ba'du an-nas al-hisa, o wiyoga yimɓe bo ɗo ɗon inda nokkure majum yewnoronde dow al-hisa. O wiwa baynahu wa bayna makka, hakkunde nokkure man be makka nahwa ashri marahil, mana jongoje sappo be kilometji keptirsen ɗum wakkati jotta bo. Hakkunde nokkure man be makka kilometre temeɗɗe nayi e gelɗe. Wa huwa miqatu ahli almadina, nokkure man ha ɗon yimɓe madina karminto. E wa man marra bihi min gayrihim, e kala ɓi adama jalɗo nokkure man ha tana yimɓe madina man bo fu. Mana asli kam nokkure wiyetende dhulhulayfa nde kam ɗum ɓe karminto ha mare yimɓe madina,
e kala bi adama gardo madina kanum man yala nokkure man hidde nasta makka odon nufi o wadan hijju wala umra kona o bi madina bo kanko man bo to o yali babal majum man o harminto ha dhul hulayfa majum nokkure man de harmare annabijo sallallahu alayhi wa sallama o harmini wakkati odon dilla hijju dume wadi ngam annabijo goddo madina e kala yimbe madina bo pat to kambe man be nufake be ngadan hijju wala umra ha nokkure wiyetende dhul hulayfa de ha mare man be kochata ihram mabbe do wiyete nokkure arande der nokkuje de annabijo sallallahu alayhi wa sallama o herdinani wibbe adama en yahan be hijju wala umra ha be ko'ata ha maje ihram mabbe o wi'a thani nokkure didabre bo wiyetende al juhfa juhfa do wiya hiya qaryatun qadima dum wuro lattinongo hidngo bainaha wa baina makka hakkunde wuro man be makka do nahu khamsi marahil maana jongo je joyi to be zamanu jonta bo dum dillan kilometre medde tati e gelde hakkunde juhfa majum be makka nokkure juhfa ndende dayaki be jidda jamum kanjum yimbe waranbe be avion ummotobe gal lesde afrique be jata gal madina kambe man to be leri do nokkure man do haadun man wajibi do mabbe be kochata ihram wodi yoga yimbe warnobe umra hako salido de be leri do nokkure en be kochay ihram man be baiti bofol be muni hande be jippi ha jidda tawon be tawon be puddi lorana go nokkure majum la modi be don biya nokkuje de dina herdini de do man kam fotan ayali de be mota wala be avion fu diga adon do man kojata ihram majum juhfa man dum nokkure de dayno tiray be jidda be makka man masin o yi wakat kharibat amma wuro man gon kam asli mago kam go yirbi go halki wiyetengo juhfa majum ndiyam hoji go o yi kanjum fasara nasu yimbe ngarti yuhrimuna badalaha yimbe ngarti kanum en man battiti nokkure man de ndiyam hoji de be ngarti be dokkarmino ha nokkure wiyetende rabigh dum dayaki be babal majum kayre man bo wahiya miqatu ahli sham dum nokkure der yimbe de yimbe lesdi sham karminto ha mudum yimbe lesdi sham kambe ben wiyete iwan be banagal lesdi syrien falastin urdun konandi majum kal sera man tondo kambe man galdon be karminto ha nokkuran be karminto amma na kambe tan o wi wa man marra biha min ghairihim e kala bi adama jallo babal man tan mabbe bo pat harminto masalan en koddiro bi adama kanko na sham o ummi o ummake hamed kamurun amma o don warago o yali gal juhfa kanko boni kam to wiyete ihram ma ko to o yali juhfa manni o harmino ha babal man gam non annabi joyi hunna lahunna wa liman ata alayhinna min ghairi ahlihinna liman arada alhajja aw alumra bako tammi wargo nokkuje man de yimbe be annabi jo herdinani de do kambe be karmino ha maji e kala bi adama jallo babal man annabi jo waddai hala mako ha maji man boto o yali man ni kanko bo kita mako dum kita be do man to onu forake be majum hijju wala umra nokkure tatabre o wi as-salith ya lamlam wodi nokkure wiyete ya lamlam o wi wa huwa jabalun dum hosere aw makanun bitihama dum nokkure ha nokkure wiyete de tihama kayre man bo bainahu wa baina makka nahu marhalatayn ha jongo jedidi wure ko badoto kilometre temerre hakkune mare be makka o yi wa huwa miqatu ahli al-yaman aslika dum nokkure yimbe yaman bo hadon ko jata ihram murum to jali babal maju kambe tan la wa man marra bihi min ghairihim e kala jal o babal man foto tiri do wara makka nufake hijju be umra o yali babal man fu hadon mi gan mako woni kanko bo nokkuje man fu banni derirabe aslika annabi jo warani de wodi lesde ayini de e kala goddo mo inde mu waray ha disman o wardigal babal man fu to yali babal man ni kanko bo hadon o hocata mi gatu mako o hocata ihram mako o wi arrabi nokkure na yabre darnul manazil darnul manazil wa yusamma jonta de do wi as-sail السيل من دو بينه وبين مكة نحو مرحلتين حكو دي ماري بي مكة جنگو جديد كان جويتة كيلومتر چپان دي جيني والا چپان دي جيتة تي جوي
nokkure man jotta nder nde ɗon nder wuro wiyetengo At-Ta'if, wa huwa miqatu ahli Najd. Ɗon yimɓe Najd kanum en bo koƴata ihram muɗum. Najd bo ko a hande diga Riyad, yimɓe wonanɓe gar Riyad ɗo ni, ha ko a dillagal Qasim ko nandata e muɗum, ha dilla ɗum yaha ɗum memoya wuttudu seeɗagal Iraq. Woɓɓe nder modi ɓe ɗon nastina Najd fuu ɗo dilla ha ton. Almuhim, kala ɓi adama ummiɗo gal Najd be goɗɗo on, kona o goɗɗo Najd, to o yaali karn almanazil man ɗo, yimɓe Riyad haɗon ko ata ihram muɗum, kamɓe man bo ɓe jottoyo Makka. O wi alhamisu joɓre, nder nokkuje man zatu irq, woɗi nokkure wiyete zatu irq. Wa yusamma addariba, o wi ɗe ɗon wi'e addariba baynaha wa bayna Makka marhalatan, hakkunde maare be Makka man ɗo jongoje ɗiɗi, kilometji capanɗe jeenayi walla capanɗe jeetati e gelle. Wa hiya miqatu ahli al-Iraq, nokkure man bo yimɓe Iraq kanum man to njaari nde, kamɓe tanala. Wa man marra biha min gayrihim, e kala jaalɗo nokkure man tana maɓɓe to nufake hijju be umra, o yaali galɗon kanko man bo haa ɗon o harminto. Ni kam nokkuje man ɗe joyi. Annabijo meɗen sallallahu alayhi wa sallama kanko on waɗani en nokkuje ɗeeɗo: Dhul Hulayfa, nokkure yimɓe Madina; Juhfa, yimɓe Sham; Yalamlam, yimɓe Yaman; Qarnul Manazil, yimɓe Najdu; e noon zatu irki, yimɓe Iraq. Be kala jaalɗo nokkure man fuu ko o wonayi nder yimɓe gure man to o nufake hijju be umra, kanko man bo kiita man ɗo nangan mo haa ɗon o harminto. Kanjum waɗi ngiyeten yimɓe meɗen to ummake ɓe ngarangal wuttudu Makka, to ɓe leeri haa dow Juhfa ɓe jippoto jiddama, diga Juhfa ɓe kooca. A to fe'ake ɓe dilligal Madina bo ɓe ngaran ɓe nasta Makka man ɗo, bo nokkure nde ɓe tammiyalgo ɓurata ɓadaago kayre wiyete Dhul Hulayfa, ɓe kooca haa babal yimɓe Madina kooƴata. E to fe'ake no ɓe ummorake gal Najdu, gal lesdi Riyad ɗo ɓe ummori ɗo man bo, to ɓe njaali Qarnul Manazil haa ɗon ihram maɓɓe hooƴete. To fe'ake no woɗɓe nder maɓɓe ummorake gal lesdi Iraq, kanumen man ɗon ngardagal zatu irq, kanumen non bo to njaali nokkure man haa ɗon ɓe ko'ata ihram maɓɓe, wa hakada. O wi wa man kana aqraba ila makkata min hadihi almawaqit, e goɗɗo to o laatake oɗon ɓadi Makka, mana kanko kam saare maako walla bo jooɗorde maako, nokkure o jooɗi ɗo ga'e nokkuje joyiɗo, saalake nokkuje man amma o dayaki be Makka, kanko bo to o hooƴata kadi sey mbiyen mo o ummo haa babal maako, o dilla haa nokkure man o hooƴa ihram maako na walla noyi. O wi wa man kana aqraba ila makkata min hadihi almawaqit, to goɗɗo o laatake o ɓadake Makka, o ɓuran ɓadaago Makka dininta nokkuje ɗeeɗo, fa inna miqatahu makanu, kanko kam nokkure maako haa saare maako ton haa ɗon o hooƴata ihram maako. Goɗɗo o laatake saare maako kanko kam ɗo ɓadi Makka, amma bo nokkuje ɗe limtuɗen ɗo kam fuu o ɓuran ɗe ɓadaago Makka, mana ga'e nokkuje man ooni oɗon ɓadi Makka, en mbiyatamo sey o dilla haa ton kanko man o hooca ihram maako. Ihram maako haa nokku o woni man ton o ƴoomtata ihram maako, anniya maako. Kanjum o wi fa yuhrimu minhu, o harmino haa nokkure maako man ton. O wi hatta ahlu makkata min Makka, ko yimɓe Makka bo to hijju ɓe karminanto kam haa Makka man ton ɓe kooƴata anniya maɓɓe. Hada ida ahramu bi hajj, o wi to ɓe karminanake hijju, yimɓe Makka kam nane ma ɓe ngala haaje kamɓe ɓeɓe dilla haa nokkuje ɗe limtuɗen ɗo haa nder Makka man ton ɓe karminto to hijju. Amma bi umratin, amma to umra ɓe ngiɗi waɗgo ko yimɓe Makka bo, kamɓe kam fa yuhrimuna min alhilli, sey ɓe ngurto nder haram kam, ɓe dilloya haa nokkure yaasi haram man ton, ton ɓe koocata anniya maɓɓe to umra ɓe ngaɗata. Amma hijju kam naane ma nder Makka man ɗon ɓe koo anniya maɓɓe tan, walaa ko woni dow maɓɓe. Amma to umra ɓe nufoto, ɓe ngiɗi waɗgo umra ɗo ka, sey ɓe ngurto yaasi haram. Alhillu bo nokkuuje man ɗuuɗɗe ɗe keerɗintaake sey be babal wiyete Tan'im, masjidu Aisha jonta ɗo, na kangal man tan wiyete nokkure wonde kharij alhil. La, nokkuuje man ɗe ɗuuɗɗe, to wonno goɗɗo o heɓti woodi babal yaasi haram man, o yahan o hoocoya umra, anniya umra haa yaasi man, tana masjidu Aisha dagantomo, walaa gacce haa maajum. O wili qawli nabiyi sallallahu alayhi wa sallam,
ngam kongol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wiyata Abdurrahman ibn Abi Bakr, nde o hawti Abdurrahman man be derɗum terɗirawo maako wiyete Aisha radiyallahu anha, o wi ukhruj bi ukhtik bi ukhtika yani Aisha min alharami faltuhilla bi umra, o wi wurtoɗa be derɗa o hawtimo be Aisha nde kanum nastidaino Makka be umra, o wiyata yaadu be derɗa ɗo ha babal yaasi haram, o yaha o hoocoya anniya umra ha ton. Ano ka holli en ko yimɓe Makka man bo to umra ɓe ngaɗata kam sey ɓe ngurto nder haram kam, amma to hijju kamɓe ƴongta hijju maɓɓe ha ɓe ngoni ton, wala haaje sey ɓe ngurto Makka majum ɓe ngurto haram majum. O wi wa man kana tariquhu yaminan aw shimalan, on mo laawol muɗum laatigal wuttudu nyaamru aw shimalan walla wuttudu nandu min haadihi almawaqit, ha nokkuje ɗeɗo ɗe annabijo herɗini, mana goɗɗo oɗo waɗa jahangal maako laawol maako lumbata dow nokkuje man, kanko kam laawol maako wakkoto nokkuje man walla gal wuttudu nandu walla gal wuttudu nyaamru. O wi fa innahu, no kanko yuhrimu hina yuhaadi aqraba almawaqiti ilayhi, wakkatiyel man ɗo o haɓɓa anniya umra walla hijju o yiɗi waɗgo man wakkatiyel to o ɓadake nokkuje man, ana o foonda o fotitina, to o lattake laawol maako yaalata dow maaje mal wakkotoɗe gal wuttudu nyaamru walla nandu, wakkatiyel maajum o foonda deedey ko fototirta be nokkuure ɓurande ɓadaago ha maako ha nokkuje ɗe annabijo yewtani ɗo, o hooca anniya umra maako walla hijju haa ɗon. Wiyatake sey o wara ha babal majum to ɗum teddan dow maako, to tokkoto sera man ɗo wuttudu nyaamru walla nandu ni o foonda deede ko fototirta be babal ɓurdangal ɓadaago, o hooca anniya maako. Hoyo man kana fi ta'ira, to goɗɗo o laatake oɗon nder avion masalan, fa innahu, no kanko yuhrimu o hooƴa anniya hijju walla umra man ida haada almiqata min fawq, to o duunake miiqat man o wari dow muɗum gal dow, o wiyata yo sey to mi jippake mi hooƴa moota ba yimɓe meɗen woɓɓe ngaɗi mi lorto ha babal miiqat man, la, to avion man ngal leeri dow babal ɓurdangal ɓadaago ha nokkuje ɗe annabijo wolwani ɗo ni, haa ɗon goɗɗo hooƴata anniya umra maako walla hijju. O wi kanjum falyata'ahhab biyadama o tasko wa yalbasu thiyaba al ihrami, o ɓorno lumce ihram ɗo kam bana worɓe lumce daneje tammi ɓornaago taga feere be waanaare maako nde o tammi wakkaago ɗo. Sheikh o wi diga goɗɗo yottaaki babal man nde o nastan avion ɗo o sanja lumce maako o ɓorno lumce maako ɗe ihram qabla muhadati almiqat, yeeso o foondotira be miiqat man o yaada be muɗum o wara o fototira be muɗum kalkallo, o ɓorno lumce ihram kam to diga saare maako to ɗum nder aéroport ga ɓe tammi yaalgo noon ɓe ɓorno lumce maɓɓe. O wi fa ida haadahu, to wakkatiyel avion go wari leeri deedey miiqat go nden kadi nawal ihrama fi lhal, wakkatiyel man o annino anniya nastugo ha dewal ngal o yiɗi waɗgo to ɗum umra walla hijju. Mi tammi ɗum faamanake en. Sheikh o wi to a yiɗi a laari ɗum teddan ha wuttudu avion man bo ɓorna lumce ma diga wakkatiyel ummotoɗa ɗe ihram man, ta a wari a fototiri avion man yaali dow miiqat man ni ngaɗa talbiya tan labbayka allahumma umra walla labbayka allahumma hajjan wa umratan mutamat, hasab deedey no tammiɗen yewtango ha ko warata inchallah. O wi wala yajuzu ta'khiruhu, dagata ko sabbitingo hoygo anniya hada wa ba'du annas, o wi yoga yimɓe yakunu fi ta'ira, tawa oɗon nder avion wa huwa yuridu alhajja wal umra, oɗon nufi bo o waɗan hijju be umra fayuhaadi almiqat, o wara o yaala nokkure nder nokkuje ɗe annabijo herɗinigo tawa wala yuhrimu minhu, o hooƴata anniya ha ɗon avion saalo haya jippo. O wi bal yuakhiru ihramahu hatta yanzila fi lmatar, tawa o hooƴata anniya o sabbitina haa to avion wari jippake ha aéroport go nden o wiya walla o ɓorno ha aéroport man walla bo o wiya o loranto o dilla ha nokkure man fayin. Sheikh o wi wa hada la yajuz, ɗo ɗum dagatako, en nani kanjum man ɗum dagatako ɓiyadama o sabbitina hoygo anniya man ko o yaalan babal man be avion bo
ndano sheikh tindiniri goddo wadata o borro lumce mako ihram to foto tiri o yali babal majum man be jottake babal man ko be avion man o hoje anniya mako amma sabbitina dum yala babal man be avion non hojata anniya ittata lumce mudum nyotade lattide der mahzuratul ihram ha wara jippo kalum man nasta mota wala wada dabare wodde non dilla ha babal man do man dum bofol warobe hijju be umra pintanagol o wili annahu ngam dum man min taaddi hududillahi ta'ala ngam dum don der jettago keri allah naam law marra bil miqati wa huwa la yuridu al hajj wala al umra a on to goddo man o yalino nokkure der nokkuje de annabi jo herdini man do on ufaki hijju be umra walakinahu ba'da dhalika naw al hajj wal umra amma bawulun ha o salake babal man wangadimo wallahi ndikka mi wada hijju wala umra de den kam fa innahu yuhrimu min makani niyyatihi wa harminu habu bal anniya mako o wadi anniya man masalan goddo jummake o do wada jahangal o yahan makka haje mako non haje mako der haje jidi duniya walla di lakhira goddi non o do yaha man do o wala anniya walan hijju be umra o wari ha viungo wari jippake walla be mota man ha o salake miqat nden warani mo ha hakkilo mako sike toto wadino umra kam boddum sheikh o yo hoje anniya mako ha babal anniya man warani mo don amma goddo o kam na hal mako fere mo bolwanten chali do kam diga o ummo lesdi man ma o wodi anniya hijju be umra wala hijju waddata mo wala umra waddata mo o kam na dagata ko o yala nokkure man o harminaki ha mare mo sheikh wolwani dida bo o kam o walano anniya haje goddina non waddata mo ha makka majum amma de o sali miqat man o lari kadi bo warani mo ndikka o waɗa umra man walla hijju man dey ɗo man sheikh o wi to o walano anniya diga o wurto man na anniya hijju waddatamo walla umra man kam anniya man ka hesɗiti dow laawol man non ɓaawo o salake ɗo man anniya maako man ka hooƴe haa nokkure o annini majum e wala cheya alayhi wala hunde bo woni dow maako amma ƴongtuɗo anniya diga ummo hijju walla umra kam dagantaako mo to o yaali woore nder nokkuje ɗeɗo man o hoocay umra ihram anniya majum walla bo o ɓornaaki ihram man bako tammi wargo kuje ɗiɗi kawtata ha ihram ɗo derɗiraaɓe en tammi fecingo ha dow maaje ha ko tammi wargo ihram bi mana niyatu dduhul fi nnusuk anniya nastugo ha dewal ngal o titi al ihram bi mana ɓornaago lumce ihram ɗum kuje ɗiɗi feere feereje en tammi yewtango ɗe ha ko warata amma en cappake ɗe haɗo anniya nastugo ha dewal kam ɗo kam ɗum rukun ɗum farilla on nder farillaji hijju ɗum dangra ngal nder dangra hijju sanjugo lumce mum nyotaɗe ɓorno daneje ɗe giyeten ɗo bo ɗum wajib min wajibati alhajba ko tammi wargo inchallah o yo man marra bi hadihi almawaqit on jalɗo nokkuje ɗe wa huwa la yuridu alhajja wala alumra amma o nufaaki hijju be umra kanko kam wala haaji hijju be umra o yaali ɗe oɗon dilla jahangal maako non wa innama yuridu makka haaje maako kankam ha makka o yaha makka ɗo woodi haaje maako gonga non na hijju na umra yarata mo li ziyarati qaribin foti oɗon yaha ngam ha o yillo ɓadiɗo maako aw tijaratin walla filu yarata mo aw talabi ilmin walla ɗaɓɓititgo andal aw ilajin walla ha o hurgo haaje man yarata mo aw gayriha walla tana majum min al agradi nder nufayeji jaranɗi ɓi adama ha jahangal kankam na hijjuna umra yarata mo o wi oɗo man fa innahu la yajibu alayhi al ihram ihram harminago man ɗo wajibatako dow maako li hadisi ibni abbasin radiallahu anhuma ngam hadisewol abdullahi ibni abbas allah cenɗo yerdo mo kanko e babirawo maako fuu أن النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم وقت المواقيت وهير إني نكو جدبي بآدم إن غرت كوشا إحرامها مودو نستا أني كو أني دول ثم قال باور النبي جويته هن لهن ولمن أتى عليهن نكو جديرو دكير دين مديرو ماجم kanje man ɗe yimɓe wonɓe ha nokkuje man yalanɓe ɗe annabi jona o wolwani en ɗum ɓe oyi waliman ata alayhinna min gayri ahlihinna eɗe lattano bo
ɗum nokkuje hoygo ihram man ɗe yimɓe ɓe annabi jo wolwani man e jalɗo ɗe tana yimɓe man bo bako mbol wannoɗen ha ko saari. Amma annabi jo wi liman kana yuridu lhajja awil umra, ha goɗɗo on nufiɗo hijju walla umra. Cheikh o wi fa allaga lhukma, haɗo annabi jo o feɗidiri kiita man ɗo o ɓilirika biman yuridu lhajja wal umra awil umra, o ɓiliri kiita man be goɗɗo on nufiɗo hijju walla umra. O wiɗen ka fa mafhumuhu, ko famete ha hadisewol man kam, anna man la yuridu lhajja wal umrata, goɗɗo on mo nufaki hijju be umra, oɗon dilla makka haaje maako gonga non yarata mo kam, ko famete kam na nden kam la yajibu alayhi l ihramu minha, wajibatako dow maako o harmino ha nokkuje man. A wi'atake kala jahanɗo makka fu sei harmino kam? Ɗo tan cheikh man o yiɗi a o famna en, na kala jahanɗo makka kam fu sei harmino? La, annabi jo o feɗidiri be nufiɗo hijju walla umra. Ni kam mo nufaki hijju be umra haaje gonga non yarata ɗum, to yaali babe majum harminago man wajibatako dow maako. Wa iradatu lhajji awil umra gayru wajiba ala man adda alfard, nufago hijju walla umra ɗum ɗum wajibatako dow ɓi adama dokkuɗo farilla. Be mana hijju kam ɗum marrare woore ha ngeenam, to goɗɗo o waɗi ɗum man ɗo farillawol man ittake dow maako. Umra bo ɗum marrare woore ala khilafin bayna ahli lilm, luura lakkunde moodi ɓe umra bo ɗum wajibina walla ɗum sunna. Ko wiyete cahiɗum man kam umra man ɗum wajibi, kanum man bo marrare ha ngeenam ha goɗɗo dokkaɗo jawdi bawanɗo wara waɗa umra man. O wi wal hajju hijju la yajibu fi l umri illa marratan, hijju wajibatako ha dow ɓi adama ha ngurdam maako fuu ɗo sei marrare woore tan. Li qawli nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, ngam kongol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi alhajju marra, hijju ɗum ɗo wajibo dow goɗɗo bawowo ha ngeedam maako ɗo marrare woore tan ha ngurdam maako. Fama zada ko ɓesdi bo fa huwa tatawwu, nden ka ɗum ɗo ɗum mana goɗɗo man ɗum nafila noon kadi o waɗan ɗum man ɗo nga o ɗaɓɓita baraji. Mana hijju gaji botongu dow goɗɗo kam bawowo kam ɗum marrare woore ha ngeedam maako, to ɓesdi bo ɗum ɗorago noon kadi o ɗorake. Lakinna al awla, o wi amma ko ɓurata kam alla yahrima nafsahu min attatawui bin nusuk, ko ɓurata kam an derɗirawo am ta a titake makka kam ta harmin hoore ma khayru ngaɗo manga. Ko ɗum goɗɗo giɗɗa yillago ha makka, ko ɗum filu yarete makka, ko ɗum tefgu andal yarete makka, walla a yahan hurgago a wari ha babal ngal ɗo teddungal kam, ko ɓurata kam harminale jaha ngaɗa umra man, na wala asar ngaɗata ha ɗon. Kanjum cheikh o wiyaɗo. Amma wajibago kam ɗum wajibatako dow goɗɗo to na hijju be umra o nufi kam. Amma kadin a titake makka ni derɗirawo, makka titiɗa sike, ko haaje gonga yarima bo, ko hani kam ta nastu makka man ni sei payɗi toroɗa ha jahangal maɗa man ɗo be ɓural ngal ɗo mangal. O wi li yahsul lahu lajur, ngam baraji kanum man ɗo gasanamo. Li suhulati l ihrami fi hada l wakti, ngam harminago ha wakkatiyel ngel na ɗum hunde hoyne masin. Wala ko ɗum hoƴata ha goɗɗo, wa lillahi lhamdu wal minna, allah ceniɗo mobgal gettoje ngodani be moƴƴere allah be moƴƴe maako. Ɗo ko larani nokkuje ɗe annabijo sallallahu alayhi wa sallama o herɗinani ɓiɓɓe adama en nufiɓe be hijju, nufiɓe hijju walla umra, to ɓe njaari nokkuje man ɗo ha ɗon ɓe koƴata ihram maɓɓe. Toɓɓere ɗiɗaɓre, anwa'ul ansak, none nusukuji mana hijju ɗum ɗo sendo geɓe tati. Kala yebre nder geɓe ɗeɗo man fuu wala ayibe to ɓi adama o suɓi o waɗi hijju maako ha gotel nder geɓe tati man, wala ko ɗum waɗata. Amma ɓurdu ɗum man kam en tammi wangingo ɗum nonde nde nder none tati man. Cheikh o wi al ansaku thalathatun, none hijju ɗoɗe geɓe tati. Woodi ko wiyete tamattu'un, weltinago, en tambi wangingo ko waɗi modiɓe ɓe indi noon de man weltinago. Wa ifradun, e wajjiɗingo, kanjum wiyete goɗɗo o waɗa hijju tan feere mum. Wa qiranun,
hurfindirgo kanjum wiyete ɓi adama o nastina hijju nder umra, walla bo o nastina umra nder hijju bako tammi wargo. O wi fattamattu'u, weltinago kam, o wi an yuhrima bil umrati, kanjum wiyete ɓi adama o harminano umra wahdaha feere muɗum fi ashhuri lhajji, ha lebbi hijju, ba jotta lebbi hijju man ɗi nasti diga shahru shawwal. Goɗɗo o harminano umra, o ummo o dilla makka, o yaha o waɗa umra maako, kanjum o wi fa ida wasala makka, to o hewtake ha makka taafa wa sa'a lil umra, maana o ɗuufo e o dogga hakkunde safa be marwa. Umra ni an ka timmidinga, to o timmini umra man wa halaqa, o laɓa hoore maako aw kassara, walla bo o usta gaasa. Diga to o wari o nufake, o yiɗi wadgo tamattu'u man ha nder lebbi hijju ɗo, o hoca anniya umra. To o wari ha nokkure miƙad nder nokkuje ɗe gewtanɗen ɗo, o wiya labbayka allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajji, labbayka allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj. To o hoci anniya man banniɗo, o wara o nasta makka, to o nasti makka o waɗa umra maako ba gaɗowo umra ni an kam. To o timmini umra maako timminitka, o laɓa hoore maako, walla bo o usta, o dattino, o wurto bana wala ko woni dow maako, o ɓorno lumce maako, o lutta ha makka go kadi. Fa ida kana yawmu tarwiyati, to nyalaade tarwiya jeetataɓre ha lewru layhaaji nde waɗi na nyalaade man hijjoɓe kanum en man puɗɗata kuuɗe hijju karminto, to nyalaade jeetataɓre go waɗi, wa huwa alyawmu athamin min dhilhijja, kayre wiyete nyalaade jeetataɓre ha lewru layhaaji, ahrama bilhajji wahdahu, wakkatiyel man o ɓorno lumce maako ihram, o hooƴa anniya hijju kadi. Wa ata bi jami'i af'alihi, o wadda kala kuuɗe hijju man fuu, ɗo wiyete tamattu. Ko waɗimo ɓe mbiri ɗum tamattu, weltinaago ɗo, ngam diina daknanimo o weltino, weltinaago man ɗo o daktino, o waɗa umra timmidinga nder lebbi hijju, o laɓa hoore maako, walla usta gaasa maako, o ɓorno lumce maako, wala ko woni dow maako. To yiɗi bo wakkatiyel man o waranan kore maako, o lutta banni man bana goɗɗo mo waray hijjuno. Amma to nyande jeetataɓre waɗoyi, o itta lumce maako go kadi bo o ɓorno ihram, o hooƴa anniya hijjuɗo, kanjum wiyete tamattu'u. Ana goɗɗo o waɗa hijju, o waɗa umra ha nder lebbi hijju, o daktino ha umra majum, to nyande jeetataɓre ha lewru layhaaji waɗi, kadi bo o hoca anniya hijju. Ɗo noon de arande nder noone hijju. Noon de ɗiɗaɓre woodi ko wiyete al ifradu, wajjiɗingo, kanjum kam an yuhrima bilhajji wahda, o harminano hijju tan wana watta umra. Fa ida wasala makkata, to o hewtake ha makka ɗaafa lil qudum, o ɗuufo woodi ɗuufa ɗawaaf wiyete ɗawaaful qudum, ba goɗɗo on kuucitiɗɗo nasti makka, o yaha o ɗuufoyo. Summa sa'a lil hajji, to o yiɗi wakkatiyel man, to o ɗuufake ɗo o dogga hakkunde safa be marwa, o handina sa'yu, maana doggande nde o doggata nyande juulde layha. To o wari ha o waɗa ɗawaful ifada ɗo, to o yiɗi o handinan doggande man ha ɗawaful qudum maako. To nyande o wari layha ni o waɗa ifada tan suy, ko o waɗay sa'yu bokal, ngam o handini sa'yu majum ha ɗawaful qudum. To o yiɗi bo o waɗa ɗawaful qudum maako tan o huuca. To nyande o waroyi je ɗawaful ifada, je o tammi ɗuufaago nyande juulde layha ɗo man, bo to o waɗayno doggugo hakkunde safa be marwa ha ɗawaful qudum maako man, ɗo bo o waɗa ɗum nyande juulde layha man kadi. O wi summa sa'a lil hajji, to o yiɗi ma o handina sa'yu doggugo hakkunde safa be marwa, to o wari o waɗi ɗawaful qudum majum. Amma kadi kanko kam wala yahliqu wala yuqassir, o laɓata hoore maako, ustata gaasa maako. Wala yahillu min ihramihi, o daktata bo ha ihram maako, bal yabqa muhriman, woni dow maako kanko kam, o lutta o karminiɗo hatta yahilla, sey to o daktinake bada rami jamratil aqaba yawmil id, ɓawo to o fiɗi jamarwal mapindiwal nyande julde, nden wiyete o dakti. Wa in akhara sa'yal hajji, to o sabbitini doggugo hakkunde safa be marwa je hijju man, ila ma baɗa tawafi lhajji, ha ɓawo to o ɗuufake
dawafu nga hijju nyande julde walla bawo julde man do bo fala ba'sa gacce ngala ni kam dida bo o kam nane ma hijju tan o nufi o wala haje wadgo umra arano kana tamattu biden o wara o waɗa umra mako ha nder lebbi hijju o timmina umra man o dakta ɓawo majum to nyande jeta tapre waɗi o ɓorno lumce mako ihram kadi bo amma ɗiɗa bo o kam hijju tan waɗata kanum ka wala haje mum be umra kanko bo to o wari ha nokkure nder nokkuje ɗe annabijo herɗini ɗo to hijju tan o nufi ka o wiya labbayka allahumma hajjan tan to o wari makka kanko bo ko o waɗata to o wari makka man ɗo o ɗumano o waɗa ɗawaful gudum to o waɗi ɗawaful gudum man ɗo ɓawo majum to o yiɗima o dogga hakkunde safa be marwa o handina ko o tammino wadgo nyande julde layha sa'yu to nyande o waroyi julde layha walla ɓawo muɗum o waɗi ɗawaful ifada ɗo man kam sa'yu wonata dow mako ngam o handinino ɗum ha ɗawafu nga o waɗi wakkati o nastino makka arande e to o laari o sabbitinan sa'yu mako doggugo hakkunde safa be marwa man ha nyande julde layha walla ɓawo muɗum man hoyanima man bo ɗo man bo wala gacce ha majum amma goɗɗo karminiɗo nonde nder ɗo nder none hijju kam o ittata ihram kanko kam o anda diga nyande to o hoci ihram man nder lebbi hijjuɗo o yehi o nasti makka oɗon lutti be ihram man non sey to nyande o yehi o fiɗoyi jamarwal mangal nyande julde hidde ko o daktana ba arano arano kam kanum kana kanum wiyete tamattu beltiniɗo kanum kana waɗa umra mum timmina ɓawoɗon dakta ɓornata ko ihram sey nyande jetataɓre amma nufiɗo hijju o kam kanko ka to o ɓornake ihram kanko ɓe sendirgo be ihram kam woda sey nyande to o fiɗi jamarwal mangal wiyete jamratul aqaba nyande julde o wi noon de tataɓre wal qiran goɗɗo on kurfidiranɗo hakkunde hijju be umra o nastina hijju nder umra walla bo o nastina umra nder hijju o wi kanjum bo an tuhrima bil umrati wal hajji jami'an kanjum wiyete karminanoɗa hijju be umra fuu kawta ɗum nokkure woore aw yuhrima bil umrati awwalan walla bo o harminano umra summa yudkhilu l hajja alayha to yiɗi bo ɓawaɗon o nastina hijju nder umra majum qabla shuru'i fi tawafiha yeeso kanko man o nasta ha ɗufanago e hijju majum yeeso o waɗa ɗawaf man ɗo o nastina umra nder hijju walla bo o nastina hijju nder umra o wi wa amalu l qarini ɓi adama kurfidirɗo hakkunde hijju be umra ɗo kuugal mako fotan kalkal ka amali l mufridi sawa bana goɗɗo on karminaniɗo hijju tan kuuɗe maɓɓe kam ɗe goote kalkal to wari makka man waɗa ɗawaf to yiɗi handina sa'yu to nyande julde waroyi waɗan ɗawaful ifada waɗa ɗawaf tan latto handinino sa'yu ha ɗawaf ngaya a to yiɗi bo sabbitina ɗo man fuu wara hawta ɗum ɗo man fuu wala gacce dow maako wala ko sendimo be goɗɗo on lattiɗo mufrit caaliɗo ɗiɗa bo o wi illa anna alqarina alayhi hadyun ko sendiɓe kam goɗɗo on lattiɗo kurfidirɗo nastidirɗo hijju be umra walla umra be hijju kam kanko kam hadiyawo wajiboto dow maako wal mufridu bajjiɗinɗo hijju feere mum bo la hadiya alayhi hadiyawo wala dow muɗum kanum kam ni ka yimɓe ɗiɗo hadiyawo wajiboto dow muɗum haa ɗo gaɗɗo tamattu koyɗo umra wari dakti ha umra man reni ha nyande jeeta tabre hoƴima anni e hijju marrare wonde fayinɗo kanko be goɗɗo on nastinɗo hijju be umra nastidiri hakkunde muɗum kamɓe man hadiyawo wajiboto dow maɓɓe amma goɗɗo karminaniɗo hijju feere muɗum tan kanum kam hadiyawo wajibatako dow muɗum e ɗiɗaɓol bo nder ko jawmu iran kanum kam ko sendi ɗum be jawmu al ifrad bajjiɗinowo hijju kam mo iran man ɗo kanko hadiya wajiboto dow maako e ɗiɗaɓol bo ko hawti ɓe kadi mbiyannomi be goɗɗo bajjiɗinowo hijju mo qiran bo sendirta be ihram kanum bo sey to nyande fiɗoyi jamratul aqaba ɓeeɗo ɗiɗo kam fuu cendiranɗo be ihram weltino sey nyande jetataɓre fuɗɗata ɓornago ihram kadi bo anninano hijju kam gaɗɗo tamattuɗo arano ɗo amma ɗiɗo ragare en bajjiɗinɗo hijju feere mum
be gaddo iran nastini hijju der umra wala umra der hijjuɓe ɓe ɗo ɗiɗo kam kamɓe kam ɓe cendirta ɓe lumce ihram diga to ñande ɓe koyi anniya man sey to ñande ɓe njehi ɓe piɗoyi jamarwal mangal keddal ngal be makka ñalade julde. O wi wa afdalu hadihi lanwai lthalatha, ɓurduɗum none ɗeɗo tati kam to goɗɗo o ƴami ɗume wiyete ɓurduɗum kadi o waɗa tamattu ɓuranna, o waɗa ifradu ɓuranna, walla o waɗa qiran. Cheikh o wi ɓurduɗum none man ka attamattu'u, weltinago noon de arande ɗo kayre wiyete ɓurdunde. Wa huwa alladhi amara annabiyu amara bihi annabiyu sallallahu alayhi wa sallama ashabahu wa hassahum alayhi, noon de man ndeɗo kayre nden annabijo umri sahabo en maako e o solniɓe dow noon de majum. Kanjum wiyete ɓi adama o harminano umra haa nder lebbi hijju, o wara o waɗa umra maako, o timmina, o dakta, o laɓa hoore maako, walla kanko man o usta gaasa maako, o ɓorno lumce maako, o reena. Sey ñande jeetataɓre kadi bo o ho'a anniya hijju, o ɓorno ihram maako, o wi noonde ndeɗo kayre wiyete ɓurdunde. E kayre annabijo solni sahabo en dow muɗum ɓe kuwa noon de majum. Hatta law ahrama al insanu qarinan aw mufridan, o wi ko wondo ɓi adama o harminake, o hurfidiran hakkunde hijju be umra, walla bo harminanake hijju feere mum. Fa innahu yata'akkadu alayhi an yaqliba ihramahu ila umra, o wi cheikh man o wi ko ɓuranta goɗɗo man ɗo sembiɗa dow maako o firlita ihram maako man o wartira umra, o warta bana goɗɗo on gaɗan ɗo tamattu. O wi kanjum ɓuri. Liyasira mutamattian walaw bada an tafa wa sa'a, ngam kanko man o warta o goɗɗo on beltiniɗo noon de arande majum ko o waɗi ɗawafu walla bo o waɗi sayu. O wi li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam, ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam lamma tafa wa sa'a ama hajjati lwada, wakkati nde annabijo o ɗuufi o doggi hakkunde safa be marwa hitande annabijo wari hijjore nde o jaɓɓititto ha muɗum. Wa ma'ahu ashabu, sahabo en maako ɗon gondi ɓe maako. Annabijo amara kulla man laysa ma'ahu hadiyun, annabijo umri kala ɓi adama mo wala hadiyawa an yaqliba ihramahu umra, o wartira ihram maako man kanjum manɗum umra. Wa yuqassira wa yahil, o usta gaasa maako walla bo o laɓa gaasa maako o dakta. An annabijo umriɓe ko ɓuranta ɓe kam sona, ngam annabijo kanum mawi wardi ɓe hadiyawa muɗum kam nda waylitanno hijjore muɗum man ɗo wartira nde kayre man ɗo ɗum tamattu. Ala khilafin bayna ahli ilm, imam ibnul qayyim o yewti ha deftere maako konguɗi capanɗe gelɗe modi ɓe gaddi hijjore annabijo waɗi ɗo kam ɗum tamattu una walla ɗum qiran. Modi ɓe ɗon mari luural ɗuɗgal ha majum, amma ko cheikh sappo to aɗo kanum kam yahi dow ɗum qiran. Annabijo ma kanum ma nufake waylitano nusuk muɗum qiran ɗo wartira ɗum tamattu, amma ngam o warti ɓe hadiyawa o solni sahabo en man kamɓe kam ɓe gartira ko ɓe gaɗi man ɗo ɗum umra, ɓe laɓa gaasa maɓɓe walla ɓe usta ɓe dakta ɓe ndena ha ñalde jeetataɓre e puɗɗa hoygo ihram maɓɓe. Ɗum teddi yoga sahabo en, nga annabijo umriɓe kanum bo ɗon lutti dow ihram mum. Annabijo wiɓe kay min ma mi waɗanno noon sona ngam mi wardi ɓe hadiyawa am, mi waylitanno noon man mi wartira ɗum ɗum tamattu, amma min kam ngam mi wardi ɓe hadiyawa. Onon kam gaylite ɗum ɗum teddi ha dow sahabo en, amma woɗɓe jaɓi. Wa qala, kanjum annabijo wiyete lawla anni suktu lhadiya la faaltu mithla alladhi amartukum bih, sonano ngam mi dasi hadiyawa am mi wardi ɓe muɗum kam nda mi huwan deedey ko umrumi on be muɗum. Ɗo man ɗo modiɓɓe kooci ha majum ase tamattu'u man ɓuran, e ɓurna yimɓe men waranɓe hijju ha ɗo man bo bat kanjum ɓe kuwata. Tamattu'u man ma ɓuranan ɓi adama, nda ɓuran ha mbar jaari, ɓuranan mo ha fofturu. Larle to a ummake a wari a nasti makka a waɗi umra ma a timmini a laɓi gaasa ma e noon bo a fufoto urdima a waranan korema lutta banni man, sey ñande jeetataɓre kadi wo puɗɗata hoygo ihram ɗo wiyete tamattu. Amma larle ifrad be qiran kam kanum kapta a wari a waɗi man bo a waɗi ɗawaf man bo a luttan be lumce kam, lumce ihram ka a luttan be muɗum a daktay. E noon debbo ma waranta ɗum urdi a memata kuuje ɗe ihram kaɗata kam fuu, aɗon lutti banni man ɗo sey to ñande a fiɗoy ñande julde. Kanjum ɓe indani goɗɗo on
ha non de aran de ɗo kanko ka o mutamatti o weltinto o wara o waɗa umra maako o timmina to o timmini o dakta o ɓorno lumce maako o huwa ko harmanno dow maako be sababu ihram kam fuu ha ñande jetataɓre o fuɗɗata hoygo ihram gonga amma galanɗo ifradu be qiranɓe bolwanɗen kam kamɓe kam ɓe daktata ngam ɓe ngaɗi ɗawaf walla ɓe kandini sa'iu maɓɓe sa'iul hajj ɓe cendirta be lumce ihram man ɗo sey ñande to ɓe piɗoyi jamratul aqaba bako tammi wargo kanjum ko ɓuranta goɗɗo man o waɗa tamattu noon de arande majum o wi hada wa qad yuhrimu l insanu bil umrati mutamatti'an biha ila l hajj foti ɓi adama o harminano umra o weltino be umra man ɗo ha hijju noon de arande bolwanɗen man thumma la yatamakkanu min itmami l umra yake feere foti fe'anomo o heɓata o timmitina umra man qabla al wuqufi bi arafa yeeso o daro ha arafana foti ɓi adama masalan o nufo tamattu o nufo o waran o waɗa umra man ngam o heɓa o dakta ɓawo ɗon o hoca ihram maako nga hijju man bo amma yake feere foti hunde wara heeda hakkunde maako ɓe waɗgo umra man yeeso o heɓata o waɗa umra man yeeso darago ha arafa o wi fa fi hadihi lhal ha halwol ngol kam ko ɓurantamo kam qiran yudkhilu lhajja ala l umra wa yasiru qarinan o nastina hijju nder umra walla umra nder hijju o latta o hurfidiri walinumassil lidhalika bimisalaini o wi en gaddo haɗo misaluji ɗiɗi o wi almisalu l awwal misalu ɗiɗabo kam o wi imra'atun debbo masalan ahramat bil umrati o harminanake umra mutamatti'atan biha ila l hajji oɗon nufi bo ɗum tamattu o waɗata o weltinto be umra man ha hijju noon de arande bolwanɗen ɗo oɗo nufi o waɗi anniya maako o waɗa umra maako to o wari makka o waɗi umra o timmini o dakta o rena sey ñalde jetataɓre kadi bo o hoosa anniya hijju ni o nufino amma oɗon wara go fa hadat o hayli aw nafisat walla bo o ɓesni qabla an tatuufa yeeso o ɗuufo walam tathur o senaki bo hatta jaa waktu l wuqufi bi arafa ha ɗum yettoyi wakkatiyel darago be arafa nayi o heɓay o waɗi umra go kam kanko kam ni ka no waɗata cheikh o wi fa inna hano kanko fi hadihi lhal ha halwol ngol kam tan wi o annino idkhala l hajji ala l umra nastingo hijju dow umra ɗum nastidira ɗum hurfidira wa takunu qarina wakkatiyel man o latto ɗum qirango o waɗata kadi o hurfidiri amma kadi fatastamirru fi ihramiha sey o anda oɗon nder ihram kam o daktata ba yimɓe tamattu kanko ka o luttan dow ihram maako wa taf'alu ma yaf'aluhu lhaj o huwa kala ko kijjo o huwata fuu gayra annaha la tatuufu bilbayti amma kanko kam dagantakomo ɗuufa suudu kaaba fanna oɗo ɓornotiri ɓe ƴiiƴam hayla walla ɓe ƴiiƴam ɓesngu kam wala tas'a o doggata bo bayna safa wal marwa hakkunde safa be marwa hatta tathura ha o seno wa tagtasila o yiiwo e noon hadiyawa bo waji bo to dow maako ngam hadiyawa ɗo waji bo dow mutamatti be qarin bako mbinoɗen goɗɗo gaɗɗo hijju feere mum tan kanum on wiyete hadiyawa waji bata ko dow maako ɗo misal aran o cheikh o wi ɗum ɗon waɗa ha rewɓeji ɗuɗɗi garanɗi hijju ha ɗo debbo o wara oɗon nder jahangal ɓe ƴamamo ɗume giɗɗa watgo o wiyata mattu bisimillah o wara ha miqat kam fuu o hooƴa anniya dow tamattu maako o waran makka maako o waɗa umra ɓawo ɗon o dakta ha ñande jetataɓre o hoocano ihram maako o hooca anniya maako banni ɓe ɗon dow jahangal go ƴiiƴam hayla wara walla ƴiiƴam ɓesgu to ƴiiƴam hayla ɓe ɓesgu wari kam na haala yaago waɗa umra kam wala kadi oɗo man o no o waɗata cheikh cheikh wi wakkatiyel majum to feɗɗake o senaki ha darago arafa waɗi kam o waɗa qiran man o nastina umrago nder hijju walla hijju man nder umra amma o anda hadiya waji boto dow maako bana mutamatti kalkal almisalu lthani misaluwol ɗiɗawol bo o wi insanun ɓi adama ahrama bil umrati o anninake umra mutamatti'an biha ila l hajji umra man o weltino be maaga ha hijju bako bolwannoɗen nden fa hasala lahu aa'iqun woodi hunde ni haɗandemo ukkanimo yamna'uhu min addukhuli ila makka hunde man nde haɗanmo bo nastugo makka qabla yawmi arafa yeeso ñalde arafa o heɓata o yaha makka man o waɗa umra man bana mutamatti en man gaɗata
yeso nyalde arfa o wi fa innahu no kanko yanwi o annino idkhal al hajji nastingo hijju wakkati el man ala al umrati do umra wa yakunu qarinan wakkati el man o latto o kurfindirdo hakkunde hijju be umra fa yastamirru fi ihramihi nen kanko man o jokka ha ihram mako wa yaf'alu huwa ma yaf'aluhu al hajju ko kijjo huwa tafu do man dammudum man derdiraabe julbe en paman be majum ase noni hijjudo noni tati non de arande kam hayre wiyete at-tamattu weltinago dume no faabe mare kanju wiyete bi adama o hocha anniya umra ha der lebbi hijju o ya o wada umra ma ko timmidinga o wada dawafu o wada sayu o dakta o labo mako kala ko harmanno do mako be sababu ihram man kan fukan jumman dum daganomo o borno lumshe mako o do jodi ha makka man banni sey nyande jeta tabre o fudda hoygo anniya hijju o do mutamatti daganto mo banni kan juwete burdudum to o wadi dum man bo anda hadiya walon do mako to o mutamatti dida bo kam kanum ka wiya wala haje umra kanko kam anniya hijju tan waddimo o do man bo bismillah to wari ha miqat man do wada talbiya hoce anniya hijju to wari o nasti makka gida dum o ya wada dawaful gudum dum sunna o ya o dufo yo nalum umra kam dum dawaf goddo nastudo makka to wadi dawaf man do chubnaado gotel kuje didi to yidi o dogga kune safa be marwa lattano mo dum sa'yul hajji dum doggande de o dogganano je hijju nyande julde lay hado to nyande julde lay ha walla baawo man o wari o wadi dawaful ifada ni to o kandinnodo sa'yu ha dawaful gudum mako go do ka wala haje se wada sa'yu fayin amma o anda kadi kanko ka o luttan do ihram kam kadi o do harmini o sendirta be ihram do sey to nyande o fidi jamratul aqaba wala hadiyawa bo woni do mako tata bo kanko wiyete qarin kurfindiro o hakkunde hijju be umra o nastina hijju der umra walla bo umra der hijju o do man bo kuude mako be gado hijju tan de potan kal kalba de kanko hadiyawa wajibo to do mako o luttan do ihram man kanko man bo seto nyande o yo fidoyi jamratul aqaba do wiyete dammudum dar sere man sheikh e derdiraabe bi annomi do wiyete dammudum dar sere man e lutti toɓɓere tatabre dar sere man de juuti seeɗa ngerbiten toɓɓere tatabre man ha dar sere warande ummoɗen dow maare inchallahu taala subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين